Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subakande o gam yettinanden ko sifa e kelle gadene jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Alkamisa nogasi jeegom lewru février hitande junnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadene jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe gartande ko e lewru février ɓe kolleti kay wonande ko yuti e jobdele ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni e janguinoɓe ɓeete ɓe kolleti laamu ngu ko yetti pellital ngam ustude walla ni ngam tajje jobdele mabɓe ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni janguinoɓe wonnoɓe e tekkere hofgo juuɗe hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jaynde Walf Quotidien ɓe garti hen noon e hello jeegom e nder jaynde nde ko ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe duttanima on ɗon kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias kollirɗo wonde kay Sénégal e oɗo saaha joni ko rafi wondi en wiiri ono on ɗon diyo mo ganduɗa kay kañum woni mo jeeyaɗo yimɓeɓe taw on diyo ala ko golliɗo ene ko fewi hono no wiiri e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende e jaynde Walf Quotidien ƴeewoyen jaynde Sud Quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko e mo ganduɗa kañum woni hoolajo leydi ndi ko yewti alhaali promovation ko yewti alhaali promotion mo ganduɗa kay kañum woni mécanisme contrôle parlementaire hono no wiiri ɓe mbitande le régime e Diomaye e Sonko mo ganduɗa kay kañum woni imprime sa marque hono no wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi o mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias mo ganduɗa kay wukkiti konnguli muɗum fewnu ɗum e laamu leydi Sénégal ɗum ko caggal nde waɗi kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde Sud Quotidien kañum nene arti hen jaynde Les Échos kañum rutanni ko Barthélémy Dias ɗoɓe mbi caɗele teskaɗe toon to dadiaɓe hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar wondude e ɗum ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko o ganduɗa kañum woni caɗele faggudu hani e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay leydi Sénégal nene wuuri ɗum e wiide maɓe tan kolliti kay kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe wonde kay Barthélémy Dias kañum kay wukkiti konnguli muɗum e fewnu ɗum e laamu ngu ete holno wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɗo wi Sénégal oɗo saaha kay ko rafi wondi e niyete hollitti wonande ɗo kala ɗo memɗa kala ene muusa hono wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ko ɗum ko jaynde nde ruttinima alhaali e tabaski ngom omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diop maire mo Louga kolliti kay wonande omo anniyi hettede e ñalawma hande o ɗum ko yuwiti on ɗon fannu kono noon ɓe kolliti kanko maître kanko ganduɗa kañum woni Moustapha Diop ha joni de kam ɗin ɗon tumamuyeje pawade e dow makko o jaɓani ɗumen o yiddi ɗum ha memi leydi hono no wiiri e jaynde ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetende jaynde Les Échos jaynde Vox Populi kañum arti ko e konnguli Alioune Tine mo ganduɗa kay kañum woni o holliti noon wonde kay oɗo régime e Diomaye e Sonko so yiiɗi kay o wadde évité woni tan rentade ɗum ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko wasde famodirde ɗum ko il faut ko ɓe mbatta hakkillaji mabɓe e ko wuura ko holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ko ɗum ko jaynde nde ruttanima mo ganduɗa kañum woni e Barthélémy Dias mo ganduɗa kay waɗino kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe wonno ko ñalawma hankoɓe kolliti kay kanko Barthélémy Dias ene wonande o ƴettiti won ɗon fetel makko o joofima o toɓɓi laamu ngu o tiri e muɗum hono wiiri ɗum ko caggal nde o wukkiti ɗin ɗon konnguli makko Gulli Diaw o fewnu ɗum e laamu leydi Sénégal hono wiiri jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde Vox Populi ko ɗum ko jaynde nde ruttanima eɓe ganduɗa kañum goni syndicat ji janguinoɓe ɓeeteɓe kolliti kay oɗo saaha joni ko bettere mawde woni ko ɓe keeɓi e nguɗo laamu ɗum ko caggal nde laamu ngu taaƴi jobdele yoga e mabɓe ɓe ganduɗa kay kañum goni waddanoɓe ɗin ɗon grève tekkere hofko juuɗe ngam hollirde wasde ɗumen e yaddude e ko yuti alhaali ndewte ɗum ene tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde Vox Populi jaynde L'Observateur kañum arti ko alhaali ndelam kuɓam kam e kuɓam lam woni gaz o e wiide mabɓe noon ɓe mbaɗi ko entretien woni tan e yewtere yajde hakkude mabɓe mo ganduɗa kañum woni Mamadou Faye gonnoɗo ete ganduɗa kañum woni directeur général mo Petrosen nden ɗon yewtere yaji noon ɓe jiwti e toɓɓe kewɗe ko yewti alhaali pétrole kam e gaz ɗum ene tawe e hello ganduɗa kay kañum woni hello nayyi e joyyi e kam e jeegom an ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetende jaynde L'Observateur ko ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe duttanima on ɗon point de presse woni tan ɗam ɗon kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias ɗumne kadi ine tawe e jaynde nde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde nde ganduɗa kañum woni jaynde L'Observateur woni jaynde groupe Futurs Médias nde ƴeewoyen e jaynde L'As Quotidien kañumne ko hen arti kolliti kay wonande oɗo saaha joni ko yewiti alhaali janguinoɓe ɓeete laamu ngu ene wonitande ko ɓeydi tittude e gueɗe ɗe ene wonitande ɗum ko ganduɗa kay kañum woni caggal ɗin ɗon grève aji woni tan ɗin ɗon
tekkere hofko juuɗe ganduɗa kay waɗino ɓe ganduɗa kañumen goni jangguinoɓe laamu ngu kañum ƴetti pellital ngam ɓeydade sattinde e gueɗe ɓe ganduɗa kañumen goni jangguinoɓe te ɗum ene tawe jayde nde ko ɗum ko kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti eɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ko leydi ndi ene woni e mudu mawɗo saaha joni ha tengti noon eɗen ɗon caɗele teskanoɗe toon to jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar Barthélémy Dias kuccam hakkude makko e jeydiyankoɓe kolliti kay kanko woni ko boni ko waɗi vidé mo ganduɗa kañum woni chargeur makko o ƴetti on ɗon chargeur foof noon o fawi ɗum e dow laamu leydi Sénégal omo ganduɗa kañum woni so Diomaye kam e Sonko hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde L'As quotidien ƴeewoyen e jayde Tribune quotidien kañum ko hen arti ɓe mbitande ko oɗo saaha joni laamu leydi Sénégal kañum kay woni ko koppi woni ko taaƴi ɗin ɗon saleraji wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni jangguinoɓe taw ko waɗanoɓe on ɗon grève wontande ɗon tikkere hofgo juuɗe hono no wiiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde La Tribune quotidien ɗum ine tawe e nder hello tati jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Tribune quotidien jayde nde ruttanima Barthélémy Dias mo ganduɗa kay waɗino kuccam hakkude muɗum e jeydiyankoɓe ñalawma hanki ngam artude e caɗele e wondude kay ala haali sifa o gonka leydi ndi holliti noon kanko Barthélémy Dias oɗo saaha joni leydi ndi manquera ko autorité kam e leadership hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde La Tribune ƴeewoyen e jayde source a kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon jangguinoɓe ɓe ganduɗa kay laamu ngu ƴetti pellital ngam tajje sodaraji mabɓe ɗum ko caggal nde joga e mabɓe gon wadde tikkere hofgo juuɗe woni tan guerewaji diyete ɗum koni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde source a kono noon jayde nde arti e ɗen ɗon nangle ɗe ganduɗa kay ina jokki wa joni oɗo saaha e nder leydi ndi ɓe ganduɗa kañum goni fewde e debati gorkati en caggal kay nde yoga e mabɓe pawa jungo ɗo ete lamar ko Dakar hollitama kay ko joyo woɗɓe goni ko pawa jungo ɗum noon ko toon waɗi ko toon to diwan mo Saint-Louis to ete ɓe kolliti noon ɓen ɗon ndewira ko wunda kay kañum woni labodiral on ɗon boros wiyeteɗo sida taw noon ko wondude e beɗade toon to diwan mo Saint-Louis wondude ko wiyete ko acte contre nature ɗum woni ko tawete e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde source a ƴeewoyen jayde guendire nde lo Soleil kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon protection ganduɗa kay ko yowiti e protection civile mobilité et valorisation patrimoine historique national ɓe kolliti kay wonande hoɗejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waɗi orientation ngaji fewde ɓe ganduɗa kañum goni e jagorɗe ɗeete ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde Le Soleil hono mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Pindi TV kasi haalaɓe ceeɗe ko ɗum woni komin keɓno robinelade ko sifa e kele gadata yoga e jaydeji leydi Sénégal haali meɗen robino jaydeji wonata ko janggo so ko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama.